weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to guidi maga to gorgola to barakna to trarza to asaba to inchiri to hoddela sharqi to hoddela garbi to taganta kon takkusana juula ha e nder galle ceerno Ndiaye Baro to galle ha to Nowa Dibou ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 nakkode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Wula Bilali hoore jagode leydi Mauritanie cubtaɗo yo suuɓo jagorde mum o suuɓima ñalawma hande o jagorde ɓe o gollotto to leydi Sénégal caggal kayde Macky Sall hoorejo gendi Sénégal waɗi jamma hanki o discours mum hollirde kay wonde jamtani 3e mandat yimɓe hewɓe kolliri hen beela mum jettimo manimo mantimo to leydi Côte d'Ivoire to leydi to leydi Côte d'Ivoire teskama toon ti ko jaltugol aduna so jaltugol aduna biyetenoɗo Francis Rome Wodje o meeɗino wonde président cour suprême leydi ɗi to leydi Guinée Conakry toon ko ñande julde tasque nde teskama ko cukalel dewel ngel duuɓi 14 jinnogel salminde hoore transition leydi ndi caggal nde militaire uji ɗi kadimo o holli hen mette makko no feewi yalti ɗum e sarima e réseaux sociaux ngel cukalel noon hoorejo leydi waɗi feere kala ha yiiti ngel moƴƴema guel no feewi bisimilla mone ketki otondirte joni joni piren paccira musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere tiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi gorelte hewɓe cettima dañi hen jaame afiya gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korodinnooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe hutortoɓe gorelte kolliti dañi hen aafiya hay ñabbuji gowɗi ɗi jangtonoka ko fati gorelte ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam site yanoɓe yogay ñabbuji goɗɗi ɓe kolliti ndeki yo kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi ene safra gueɗe kewɗe hayde kalaka an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sukara caɗele gorago sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga donc ɓolsitade gam jaaɗo ɓandu jokkodire gorelte sa yeehi to site mabɓe internet a windi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto Galoya Aissata Touré 77 695 43 01 so tawi koto Bamako Mali jokkodirta koye Adama Alpha Ba 79 23 74 88 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique Abou Sokarol Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawisaji lekki mawki e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawbaare nayya lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñumen seydi men Saydou Abou Bah to leydi Mauritanie ñalawma hanki o jago hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie joƴƴinino tigui ɓataki mum de démission hoorejo leydi ndi rokkinomo tigui yamirore nde wawata tigui jokkude golle makko kadi nde o suɓoto
jagorde o subima jagorde non ɓe o golloto ko ɓuri teskede non e nder oɗo gouvernement kesso ko hono kana Ousmane gonnoɗo ministre des affaires économiques et des ministre et des secteurs productifs o ittama e golle makko ko non kadi hono gonnoɗo hono on biteɗo Wula Churogam kañum wonno ministre de l'équipement et transport oɗo saaha joni wattama ministre de l'énergie et du pétrole so tawi kadi ko Mintou Moknas e oɗo saaha joni ari waɗama ministre jagorgal kalfinagal ko fate cellal aadi hono Niang Mamoudou gonnoɗo ministre de l'emploi kañum e hoore mum oɗo saaha joni wattama ministre de l'enseignement supérieur et de recherche scientifique ma en gattum e nder gouvernement kesso ko ɓuuri ɗo yaaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Hamdi El Hammed ko Mauritanie najo joguiɗo nokku noldirɗo haalisa mo hinde bankili e nder leegal bitegal secteur to mella e nder nokkioto nokku o noon bandiji jillinoma nokku o jaadi janino e makko ɓe jaadi haalis kewɗo no fewi kene qime ha million ngaji jeenayyi e temedde tati ujunere sappo e jeeɗiɗi woni 9 millions 317 mille o guyata ko haalisa e limore hinde nde nden police noon tintinama kabaru o ɓe mbawi tigui arde ɓe mbaɗi kostaji mabɓe ɓe mbawi kadi ƴettuɗon cliché caméra de surveillance kolliroje kaya wuyɓe ɓe no natiri e nder nokku o no jatiri e haalise kono guila nden faade oɗo saaha joni haydara taw ala hen ko yita haydara hen taw ala hen ko yita lebbi ɗiɗi joni noon ko enquête o uddita kanko Hammedi noon El Hammed o holliri hen caɗele makko mawɗe no fewi o waɗi erago faade hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani e faade jaagogal kalfinagal ko faate gueɗe nder leydi e mawɓe dadiɓe kala nde ballantamo kay ha wawa heptude haalisal makko ha no hannirta ni beele kay ko yon haalisa ko hen o wurniri galle makko ha joni kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Niang Mamoudou kañum wonno ministre de l'emploi et de la fonction et de la formation professionnelle o ardima altine hanki o tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati cérémonie dokkirgol seedantagal wonande temedde sugam taw ko heblanoɓe heblo ƴetti gaynuɓe heblo mumen e nder école d'enseignement technique et de la formation professionnelle mo hinde BTB mo Nouakchott heblo ngo noon ko yidde kay ɗoftude e wallude jeunesse leydi ndi ha moni kala mbawa hebde métier mum mbawa hebde métier hano hannirta ni ɓe mbawa tigui ƴettude mbawa ƴettude métier mabɓe hano hani mbawa golle ƴettede to banggue golle haɓade kay haɓƴete banggue golle e haɓade wasamma gollade e nder leydi he ko guila lewru avril noon ɓe puɗɗino ɗiɗon hebloji mabɓe ko guila lewru avril ɓe puɗɗinode ɓe keeɓi noon ɓe kebla noon koye nder ɗiɗo fannuji woni to banggue électricité to banggue plomberie sanitaire to banggue menuiserie aluminium e to banggue couture woni ñotol carrelage wadde karoje to banggue soudure industriel koye métier ɓurɗe hattojinede e nder leydi he ministre on noon hono Niang Mamoudou o holliri tigui wonde laamu ngu tigui wattu hakkille muɗum e ɓeɗo sukaɓe kay heɓɓe seedantagal mumen ha mbawa tigui ƴettede e nder golle walla tigui mbawa waɗede ko hokkede financement ha mbawa tigui gollinde koye mumen hano hannirta ni o holliri kamɓe kala noon ɓe mbaɗama ɓe binditama e base de données e ngal oɗo tigui koɓe mbiyata texte civil beele kay laamu ngu ne wawa rewndade ɓe hano hannirta ni cérémonie o noon waɗi koye tawtorede hono wali Nouakchott banggue worgo wondude e maire légal Elmina e yeeso cadre uji gollotoɓe to ministère de l'emploi ha joni kabruji men e ɗemgal pulaar leydi Mauritanie e nder leydi Mauritanie ene teska tigui cogguji ɓurɗi ko ɓuuri hattojinede cogguji mum koko ngakki e kala saaha ne ɓeydo no fewi guila ko wayno maaro sukara neɓam ko wayno soble e ko wayno pomme de terre kala cogguji ne ngabba no fewi e oɗo saaha joni teska kadi coggu ngabbugu koko fati oɗo passeport noon teskama tigui oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde passeport nde leydi Mauritanie ɓe kewi namdade ɗum ko temedere ujunere hono no holliri kay yoga e jayneli e yoga e ɓeena hutotoɓe réseaux sociaux ji ɓe kolliri noon
passeport on taw ko passeport ordinaire mo capantati hello on passeport non ko ɓurɗo hatitinede no fewi oɗo saaha joni ɓe kolori Allah kay yimɓe bawde namda ɗumen nde wonno ne taska tigui ɗiɗo lebbi yimɓe no fewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni hewɓe munti teskima tigui wonde passeport o muntinama wattama 100 000 woni temedere ujunere hewɓe noon kolori hen metti mumen no fewi koto leydi Sénégal keddoɗen ha japaden to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o waɗi discours makko à la nation hanki jamma sanga 20h e nder discours o noon holliri tigui o holliri wonde o miccima ko juuti kono tala o fittandu makko e ɓernde makko kala wi wonde ko hoode o ƴamtata 3e mandat ene mo fiɓi e nder fittandu makko gila mandat makko kaymo 2019 ko on wonno mandat makko sakkete kanko foof noon e jogade ndimagu wawde ƴamtoyde 2e quinquennat walla 3e mandat no yimɓe kewi wirude kono noon holliri tigui kono tigui yidde e deƴre leydi ndi e yidde tigui yo leydi ndi ƴelliri ko ɗum saabi o suuɓi tigui wasa ƴamtude 3e mandat o holliri noon ko heddi e mandat makko ko mo darono doole makko ponno rende leydi ndi e rende gueɗe gollaɗe e leydi ndi salade kay guila e wonɓe nder leydi ha ummotoɓe caggal leydi kala dariɓe gam bonnude ɗeɗon gueɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gaddiɗo patron tetala bitegal weev taw ko nokku neldirɗo kalis o rokkiri hono président directeur général Walfadjri biteɗo Cheikh Niass o rokki ɗum haalis dendinoɗo taw ko on haalis noon ko e saaha tigui Walfadjri signal mum kuppanoma haaliseji kewɗi dendinanoma e nder réseaux sociaux versanoma tigui e ngal ɗon cetal ngal hinde weev gam yidde kay fabade cetala walla tigui jande Walfadjri wonnoɓe kay ɓe kuppanoɓe signal fodde lewru taw ko golloto mum ko nellunoɓe kay ko waɗanoɓe tigui ko wiite congé technique walla chômage technique on haalis noon moɓe keewi e oɗo saaha joni ko 40 millions taw ko franc CFA haalis o noon ko ministre de communication mo leydi Sénégal ko kañuma bloqueno yamirno nde haalis o bloqué oɗo saaha joni noon ɓe mbawi hebde ɗeɗon koppereji noon ɓe koliri ko fodde 30 ujunere neɗɗo taw ko rendinɓe ɓe hen ɓe temedde ɗiɗi ɓe hen ɓe temedde woni 1000 et 2000 franc CFA ko ɗina haalisaji mbawi rendinede kay ha waɗi oɗo 40 millions taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Wade mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal arti tigui e discours Macky Sall hoorejo gendi Sénégal waɗi kay hollirde wonde ƴamtani 3e mandat kanko wadde noon o holliri hen weltare makko no fewi o waɗi kadi félicité o erima Sénégal naɓe kala kadi nde Sénégal naɓe kala kadi o rendi o erima ɗumen kañumen Sénégal naɓe kala nde gonanta ɓiyi ko Karim Wade mbawa wotande ɗum e suɓgoji paadi o holliri noon wonde ɓoyata ma landana ɓe ka PDS ma waɗa Karim wadda investi wona candidat mabɓe e suɓgoji hoorejo leydi tijjani e lewru février 2024 ha joni koye on fannu keddoɗen Khalifa Sall ko mennoɗo wonde maire mo Dakar on e hoore mum heliri weltare mum mawde no fewi faade e Macky Sall nde wasno koye ƴamtude 3e mandat o wi Macky Sall waɗi ɗo ko waɗata ko ɓuuri ɗum ɗo moƴƴude o holliri kay oɗo décision mo Macky Sall ƴetti ene mérite tigui dendagal yimɓe kala wadde mo félicité saabu kay ko hunde mawde no fewi to banggue dawrugol e nder leydi Sénégal o holliri kadi wonde oɗo saaha joni ɓesgu leydi Sénégal no ndiɗorno jaɓata hay goto mone waɗa ko ɓuuri mandaji ɗiɗi woni 3e mandat ha joni koye on fannu kettoɗen hono Antonio Guterres kañum woni koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde loni kañumen hoore mum o holliri tigui o weltinima guiɗo makko sehil makko hono sehil makko faade kay weltare makko mawde faade guiɗo makko sehil makko hono Macky Sall caggal kay nde wasi ƴamtude oɗo 3e mandat o wi Macky Sall waɗi ɗo kay ko windere nde kala foti ko waɗi ɗo kay ko windande mawde faade leydi Sénégal windande mawde kadi faade dendagal windere nde kala ɗum noon omo wiya ɗum félicité saabu kay wona hunde wemde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men séri men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e ɗemngal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor. eɗen gandi hankili ha woni 8h jamma président de la république hucciti e Sénégal naaɓe hucciti e Afrique naaɓe hucciti e ɗemngal monde. o holliti kanko de 2024 o yahata ko mbaɗa o organisé holɗum élection. ina wayno haala ka nde gasi de débat uddi ɗo e radio men Zig FM hakkude Pastef naaɓe e Benno Bokk Yakar. kamɓe Pastef naɓe nde ɓe namda nde noon discours président de la république ɓe mbi discours o so wona ko kulɗo omo andi 2024 so yeehi o yaade Ousmane Sonko gagnatomo saabu Ousmane Sonko woni président cinquième. ɗum tan woni ko wi o yahani ko kulɗo tan. kamɓe Benno Bokk Yakar nde ɓe namda ɓe mbi ala on kirsi tan duuɓi ɗiɗi oɗon kaaɓe ha feere troisiéme mandat ɓe maayi ɗeɗo magasinaji kelama bagasuji boni hande kay wonani on kerse. nde ɓe namda kamɓe Benno Bokk Yakar joni noon président suɓanaki on holɗum candidat onon hol ɓe cuɓani ɗo koye mon onon wonɓe ɗo e Ziguinchor e gandal mon. ɓe mbi ko yimɓe tato yaltata goto mabɓe Ahmad Ba premier ministre, Aman Maham Diop kanko woni président assemblée Sénégal, walla Ablaye Daouda Diallo ko ɓeɗo tato goto mabɓe tan min cuɓi. eɗen gandi haala kade gasi nde Oumar Sissoko o mbaloto e Guinée Bissau. o wi président de la république Macky Sall dey ko homme d'état kañum dey eɗen o holliti yimɓeɓe dey yo mbaɗ feere ndewa e ngal ɗo koyngal. président fo jaltowo heewi ko jaggede holɗum yaha élection liɓe kanko no yo yahani élection ɗum ɗo nen kanko dey ko roykayi holɗum kanko dey ko donantiri yimɓeɓe fo yo mbano wayni. Sandarmori dey ina wayno waɗi gollal mum jaggi kadi ɗanniyankoɓe fodde temedere neɗɗo to e île de Carbane haɓɓinoɓe ɗo e Sénégal fewde to e Espagne to Elinkine kadi ina wayno ɓe jaggi toon laana ina waɗi temedere e nogas ɗanniyanke ɓenna kadi nani e juuɗe sandarmori en. Cheikh Diemme eɗen gandi kanko woni artiste ɗo e nder Casamance holɗum ko yimiyanke kanko de o noddi naalankoɓe wonɓe ɗo ɓe fo yoɓe ngar ɓe mbaɗa golle ɗe o waɗi ɗe o yehi to e Tobor o awi toon leɗɗe biyeteɗo mangoro o wi liɗɗi mbawi jibinde hen. ɗum noon kamɓe fo yoɓe ngar ɓe mbaɗa ɗeɗo golle. wuuro wiyetego Mangolo ɓe jaltini kamɓe ne cosaan mabɓe ha feere kankuɗa e fa moddi noon ina wayno ko gandal ko état towi ko fo ina wawi diwde tawma toon, ina wawi tawdema wona lekki haɗa ɗum wona ndiyam wona haydara. ngal gandal no woni koye majjuri kankuɗan kadi waɗirte joni ni ɓe mbi wona noon. ɗum no ɓe kolliti eɓe ummini ngal ɗon gandal pour wawa ubbitede. Weltare TV musidɗo Ahmad Issa keɓe gorko mbotta kabruji ɗo fuɗa radio Zig FM jokkondude Ghalii Abuu Bah yallah ko walde jaam. Allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Côte d'Ivoire paaden leydi Côte d'Ivoire ina tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna mennoɗo wonde président cour constitutionnel leydi ndi biyetenoɗo Francis Romain Wodje noon o ardi noon cour constitutionnel leydi ndi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo woni 2010 o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi jeeɗiɗi oɗo saaha kala noon teskama o wona karɗo cellal no feewi koto leydi Guinée Conakry paadena ñande alarba no gasi jeetati lewru juin woni ñande julde taske wonno tigui julde taske mo leydi Guinée Conakry nde julde taske nde juma mawka noon to wuuro nokkoɓe jumako mawko ko takkankam nde colonel Hamadi Doumbouya hoorejo Mamadi Doumbouya korejo transition leydi Guinée nde arno wadde toon pummigal mum ko suka debbo toko somo duuɓi sappo e nayyi keɓnoɗo kabaru kay wonde koye nder on juma Doumbouya arat tigui wadde pumirgal mum on suka debbo noon tawa kay yeehi ko addi komo ara addi ɗum to noon ko yidde kay rokkodirde e makko junggo yidde salmindemo Allah kay guille mum e horsindemo nden noon kanko o fandima cukalel ngel faye makko gam yidde salmindemo ko ɗon garde koruji ɗi ɗadiɓe ɓe diddi cukalel ngel duñol ngel kadi ngel yettade hoorejo leydi ndi ngel hawsago musko no fewi ngel mettini hen ngel woyi bojji cattiɗum yimɓe filmi ngel sari e nder réseau sociaux ji kala vidéo ji o sarima hen ɗum noon haala ka rewi e vidéo ji ɗi ndewi kay ha jetti e nofuru e guite colonel Mamadi Doumbouya hoorejo leydi transition de Guinée nde o heewi on kabaru noon ko ɗon tigui o yamiri koninkoɓe makko ɓe woni dadiɓe makko ha tengti e ɓurɓe ɓattade woni garde rapproché o wurmi ɗumen tigui ne jiiloto guel ɗo cukalel dewela to guel wawi wonde kala
ngel ɓe jiita ngel ɓe gadda ngel tigi ha e ndera galle makko ɗo ko ɗum tigi woni koɓe mbayi nden ɓe umminima yiiloyade cukalel ngel ɓe jogui vidéo ji haɓe mbawi kay andude cukalel ngel hoɗi nden ɓe gari tigi haɓe jettima galle cukalel dewel ngel ne wiye duusu dukure ko ɗum woni inde maggel nden ɓen militoji ɗi gari tigi ha pandi galle ɗo nde naati galle ko ɗon tigi wonnoɓe galle worɓe rewɓe mawɓe sukaɓe kala carodiri hay goto nawarani paɗe mum kamɓe kala ɓe dogi ɓe jogui kulhuli noon yiide militaire uji ɗi nadde e galle o ko ɗon noon militaire goto militaire uji joƴƴini fetel mum faye mabɓe seede faye goggiraɗo andiɓe tigi ardi ko ari tigi koyɗe jaam ari yaɓɓude ko koyɗe jaam jaɓɓi arani fitina arani haydara famminiɓe tigi holko woni mujibu koyɗe mabɓe ko ɗon tigi ɓe mbawi yaltude e cuuɗi mabɓe ɓe ƴetti cukalel ngel noon ɓe jaadi e muɗum ha to colonel Mamadi Doumbouya nden colonel Mamadi Doumbouya yettima cukalel ngel o salmodiri e maggel o moƴƴe maggel no fewi o rokki cukalel ngel enveloppe ne waɗi million ngaji 10 taw ko haalisa franc guinéen cukalel ngel noon teskama tigi ko miskin Allah ngel janggata koko wiyete maquillage kadi e kala saaha ngel yeeye ndiyam jeeteɗe saseji woni mbusuji ndiyam ko hen tigi ngel ɗum wonno golle maggel ngel namdama noon holko woni yidde maggel noon ko wawde tigi jogade salon maggel taw ko salon de coiffure e salon de maquillage beele tigi e ngel wawana hoore maggel musidɓe tedduɓe ɗum ɗo woni meftande seeɗa e kabaruji men ñalawma hande o sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on